Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam wali e mon kala pulluɗo woni so pullo ardo yima jam wali e ma bandiraɓe o yettere Allah. Gandi so pullo wiya on toujours ko golle jokka, so pullo ardo golle jokki vraiment ko yettere Allah. Gandi toujours mine ya on wondude e tubaɓe ɓe, manam so a faami ƴettu ko moƴƴi e maɓɓe ko, so tawi Allah e faabi okkima ɗum ɗo ƴefta tubaɓe ɓe holko addi ha ɓe ɓuri aduna o, ƴefta ɗum ɗo ko boni e maɓɓe ko mi haari. Rwani si on ƴeewi mi waɗino ɗo vidéo mawɗo goɗɗo o yi yimɓe ɓe mbiyama ɓe yaltinoɓe tubaɓe ɓe leydi maɓɓe, bo yo a leydi mande hay meselal a wawa wadde. Donc ko jaha liggoda e tubaɓe ɓe ɓuri moƴƴu e ma oliyede a yide aɗo renoɓe. Donc min ko jimmi ko bandiraɓe, neɗɗo a fonka ko gonɗa. So tawi woni onon gandi taw ko millionji ɗaɓɓannomini ɗum ɗo ko jokkumi ko affaire pulagu farndorde ko woni tawno mi woppi jalal leñol ɗum ko nden bo meeɗi kam noon meeɗino kam noon o yi kam fof ko leñol fulɓe ɓuri mettude rano. Mi faami ɗum, mi yi ɗum kadi so on tekitima mi meeɗaɗo darade mboɗo yiya ngare bersen ɗum ɗo fi mbawen wadde ɗum ɗo. Toujours soppulo ardo ko mi ittata jawɗe am ni mboɗo nanna sababu nde leñol ngol. Donc mi ɗaɓɓani toon dañde millionji, holko ɗaɓɓumi ko findinde ɓiɓɓe fulɓe. Neɗɗo a fonka ɗemgal maga, ponka culture ma, ɗum woni aadaji maɗi. So a ala ɗeɗo geɗe ɗiɗi randi tubaɓe kamɓe diine ɓe ponkani Espagne ɗo hay religion waɗaka official, hay religion ɗum firtiɓe gomayan diine, kamɓe neɗɗo fof ko woni ko yo won ɗum ɓe ligintinani ɗum. Donc ino waɗi fayda ɗemgal maga e culture ma bandiraɓe, ɗum ɗo ɗum waɗirani sababu ɗaɓɓude millionji. Ɓiɓɓe fulɓe ponke pulagu, neɗɗo yo fonku ko woni vraiment. ɗum noon yo jam ñallu e men hay soko lawol mi yi on toujours min ko golle mi jokki. ɗum noon on calminama.